Assalamu alaikum bandiraɓe yeboɓe ayawo PIINDI TV ko weltare mawde wonanta min sahakal artude ɗo yete émission men fait divers kono sahakal enen jaada hen e gorko mo Orke jere birom dembo dogo wuro bida sare lam Adama DIOP a salminama ko non Habsa Diallo mi weltani mama no fewi e nyalawmo hande o kadi Allah artiri en do en jettimo kanko geno jomiraado bado ko wela wada to wela wada no welira abdude kadi e yewtere men fait divers ne ganduda kala aljuma eden kewi arde do en haldude e bandirabe dum non ko weltare mawdo woninimi a pari marche retour mi to ene de Abbas wi wonde to aɗa min idno wadde mo recevoir Abbas wi no wonde ko match nul kono noon wona match nul Fatima Ba wi wonde ko min loggi biyel gotel an noon ko ndiga joguiɗa mi ƴeewa noon so tawi aɗa wawi wadde ɗum ɗo mi jaaɓi an loggi biyel gotel wawi an woni Égypte min woni Sénégal mo arin pays ma waɗa ala mi yiiɗa wonde Égypte Adama DIOP fait divers men hannde puɗɗirtoɗe no paten koto Bignona suku debbo biteɗo Fatou Badji jarte duuɓi 19 kañum wari mawnum gorko en wiye Babacar Badji en yaare duuɓi 22 on waɗata ko terminal ko saabi wargo ngo suku gorko biteɗo Babacar won mawnum Fatou ko katnoɗo miñiraɗo fijoyde jamma hunde nde noon welani miñiraɗo o foti ha mawniraɗo lele nder suudu muɗum o wulni ndiyam o wance muɗum cumanɗe ne muusi caggal muɗum mawniraɗo o wasi fittande muɗum kono no mbiruɗa ni ko hunde yurminide no fewi Absa ko gueɗe kadi ɗen mbawata yonnude e kala saaha ene heewi kewde e nder rendoji men donc eɗen mbiya kadi bandiraɓe nde ɓe gartirta haqqille men par ce que biɗomo ya looto yiiɗi ko laaɓa mawne so tawi haɗimo yaltude e won certaine heure uji e nder galle mbiɗi sikki ko surtout ha tente ɓiɗɗo debbo kadi janggowo ko hunde nde ganduɗa Habsa ko fodde ko lawol par ce que suhaɓe ɓe ko ma nehe jinnaɓe en nehe kadi mawniraɓe kadi nehe kadi kankone sa yi o weyri hono noon c'est juste tan pour kulhuliji jogadi ɗi kadi e âge de puberté e ko way noon neɗɗo ene waɗa ko gandanɗa hoorema taw ko seydani ɓuuri ɗum doole ko nante e rendoji ɗi foof ɗum ko hunde nde ganduɗa so tawi o waɗiri hono ni ene vraiment ne waɗi regrettable no fewi cumu ngu woppanimo haw waɗi sikkomɓe hawre ladial vraiment ko hunde yurminide Adama DIOP adduno hande ɗo tolni ɗo hulɓinaki jiiduɓe yumme baba moni kala fonno ko wadde protégé goɗɗo wawi joni nanten ko ƴukki rufi ndiyam rufi nebam gulɗam adduno hande en hulɓini hay e fait divers men yontere ɓennude nde toon to Thiés dufunoto toon nebam gulɗam ɗam ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa en kalino ɗum ɗo ene arta mbiɗi sikki bandiraɓe haaɓe poti wattude haqqille no fewi no mbimi ni beele nde ɓe mbaɗata évité won certaine gueɗe e nder men yoɗani surtout Adama DIOP aɗa heewi yaade hôpital aɗa jiiya wuppoɓe ɓe e ƴettoɓe siège uji en malla malade uji wadde déplacé mbiɗi heewi yiide ɓe e kala saaha so kamɓe ni keewi so tawi ñawɗo o ko tampuɗo ɓe kamɓe keewi wadde ɗum e pousse o walla mbiyen chariot o ɓe puusa ɗum manan jiɗonoɓe naw ɗum to ko hen goto e mabɓe liggotoɗo hôpital Fann kañum de uddir clinique galle mumen ala ɗum ɗon kam wawa wonde Habsa ko ɗum de suku gorko biteɗo Emma Fall en yaare duuɓi 39 ɗo liggotono ko hôpital Fann no mbirmami ni ko guppanno toon en omo joguino aussi chaise uji roulante ɗi omo walla malade uji ɗi yaade toyte oɗoji so tawi ko malade tampuɗo kanko de wujji toon kaɓirɗe kewɗe ummotoɓe docteur eɓe o yeehi galle makko o uddirtonete cabinet makko omo safra yimɓe joni mawni ko gorko yi hunde andi wona lawol mawni ko haɗimba ha tampi ronki yo accuɗo on yeehi rendinimba e policier ji ɓen garnimoɓe kanko Emma Fall o sohama duuɓi 3 ferme duuɓi 3 famɗani ni no famɗi o fonno ko sohede à vie par ce que ko gurnam yimɓe o wonno e fijirde surtout Habsa e jamanu mo gonɗen joni o e alhaali caɗele potteteɗe e nder cuuɗi cafrirɗe ɗi en général e nder santé men publique ha saabi ni en jii waylo to banggue ministére to ko ɗum saabi hoorede leydi président Macky Sall o waɗi o tentini e on fannu par ce que o wi wonde nde waɗi impliqué ɓeɓe ganduɗa ko IGE woni inspection générale d' état nde natata e nder loskoji ɗi ganda bundi holko kewi ɗum koto tiwa wonto kono noon kadi o en keeɓi heɓde kabaru hande wonde kanko hoore lendi o ɓeydima hokkude ɓe sembe ɗi tigui ndeɓe jahata ha e nder école aji santé ɗi ɓe ƴeewa ɓe mbaɗa audit
kamɓe jangguinoɓe santé ɓe hol diplomaji mabɓe holto ɓe ndewi e ɓe heɓoɓe diplomaji ɓe holno ɓe keɓiri diplomaji mbiɗa andi ɗum ko hunde wande fayida donc hunde wonde fayida Adama Diop par ce que ɗi école aji formation ɗi ɓe mbaɗat exigé tan ko haalis wona école aji foof en waɗi école aji donc ene jari audit en waɗa école aji en mbaɗi rigueur de trop so tawi a waɗi cumulé certains absence uji tan aɗa dañata caɗele kono won hen école aji formation won hen école aji formation so tawi tan aɗa yooɓa so hitande maayi ma passe jaaha classe supérieure donc so tawi jomum waɗata ko santé ana yoɓi duuɓi ma tati hay hen kuuruji ma a rewdiraki ɗum holno gandirta cellal no yarata a andata donc ɗo ner décision mo mawde leydi ndi ƴetti nde ko hunde wande fayida mbaɗen espéré tan hunde yaara yeeso fait divers men oɗo ko Pikine Guinaw Rail garnoɗo wujjude Adama Diop wara fiya ha maayi ko wiiɓi tata eɓe naate galle goto keɓe diwi miro eɓe naate gallo noon galle makko baali woni ko dow eɓe ngabbi dow neɓe jetti noonde tan eɓe jaɓanno ko jawɗi ɗi eɓe kirsa ɗum taske faya eɓe puɗɗi hirsude hen joni kamɓe kay eɓe gujjani eɓe nawa keɓe hirsannoɓe ɓe ñaama ɓe jeeya walla ɓe jeeya ɓe jeeya ɓe kirsunode jawdi ndi dilli ɗe keewi joom gallo ɓiyum gorko nani dilli mabɓe no nannode dilli mabɓe o ɗi min o ngabboye dow no ngabbunode dow o taw ɓeɗon ko wuyɓe hen ɗiɗi keptino dogde ndiwi hen goto noon woni gonnoɗo e huttude en tori no bettiri ɗum ni on huuli yane makko ngatimba eɓe mbaɗi mataw ɓe kaaɓi kamɓe ɗiɗi ɗeɓe kaɓata ɗo o ƴukki on paax kanko gujjo mais ƴukkande nde muusani ono no wulliri ni hankkadi leegal ngal foof yalti no diwiri ni hankkadi sukaɓe jaggi mom foof jane makko piiba ha piggal ngal muusi o wattidi ko wasde fittande makko garnoɗo wujjude maayi tufay kono noon Habsa no mbiruɗa ni e nder hen ni police mo Guinaw Rail o uddiri hen losko gam ƴewde alhaaliji ɗi bon aɗa andi kala ko keewi losko ene heewi udditede kono hono ɗum ɗo kam yimɓe foof paami waji ɓe garno ko wujjude kono Habsa mbawɗen tan wiide bandiraɓe e gonɗen koye état de droit Sénégal ko leydi état de droit so tawi a yi hono wuyɓen eko way noon mbiɗa sikki ene woodi place to mbatta ɗum dénoncé police ha tentini e ɗi temps uji kadi e ŋakkere nden ka teskaka ɗo e nder leydi ndi mais oɗo saaha ɓesguɗi ɗi koko guurini agresseur uji effectivement ko wawi koɓe mbawi wurandaɓe ko foof no mbirumi nani état de droit gonɗen ene woodi numéro ji ɗi ganduɗa laamu ngu hokkiri ummorade ministére de l' intérieur woni jagor kalfanade nden ka leydi ndi nde bandiraɓe kala ko jii ko gueɗe ɗe ganduɗa ndewani lawol yo mbat contacté ɗiɗo numéro ji ene jeeya hen 1 2 3 mo ganduɗa ni hande ɓuuri herorade ɗum ko gendarmerie nationale ɗon kadi ko gonga ko jomum woni ko gujjo foof mbeɗa sikki neɗɗo wona kañum foti ñawande hoore muɗum wi ko guila warga fatou kinne gaya ɓesguɗi ɗi hankkadi koko mbi en ƴettan koye mumen sécurité oɗon agression kadi mbaɗanoɗo toon to zone de captage image vidéo muusi yimɓe foof guillen ɓesguɗi ɗi mbi ken ƴetta oɗo hunde nde e juuɗe mumen en deglan koye mumen sécurité toon mbeɗa andi noon ɗum ɗon holto faya moƴƴani ko ɗon noon so mbatten erago bandiraɓe nde ɓe tinnoto tigui ɓe mbatta haqqille koye état de droit gonɗen soɓe jaggui gujjo walla goɗɗum eko way noon yoɓe tinno ɓe mbaɗa contacté e sécurité o woni gendarmerie walla police nationale a haali gongo ɗo oɗo fait divers men nayaɓo paaɗen ko ɗo yete Dakar Tenguej Rufisque sukaɓe ɗiɗi worɓe hen goto wiyete ko Bédien innide koko Sowa o dañi ko duuɓi 14 Adama Diop e miñi ko gorko en wiye Odien onne innide koko Sowa dañi ko duuɓi 17 kamɓe mbaɗa arrêté par la police taw saabi ɗum ko yande mabɓe e miñiɓe debbo meɓe jiide baba en yaare guila en yaare duuɓi 11 hande cukalel dewel guel en yaare duuɓi 16 cukalel dewel guel andini enquêteur uji wonde ko adano omo haalnanno ɗum babiraɗo noon wimba ko wona gonga kamɓe keeɓe ɓiɓɓe baba bawrigal mabɓe e nder gallo yerani noone mataw babiraɗo sikka o woni tan koye fen yeehi ha jour goto kanko cukalel dewel nguel o wi omo diwo balcon omo warto par ce que mettiɗe keewe makko mawniraɓe ɓiɓɓe ne janiratni e makko ene muusimo mawniraɗo debbo noon haɗimbo diwade nden noon hunde fuɗɗi ƴettede au sérieux
caggal mum no lasko waɗa mawniraɓe worɓe ɓe calima ni kadi kanko cukalel calima ko wona gonga meeɗa yande makko kanko cukalel dewel ngel o haala mais comportement ji cukalel dewel ngel anda kangel wonko metti ngel so ngel dawi école o wonata koye simmidade sukaɓe worɓe no namnano nde ko tagi omo gollo ɗeɗo nete golle Adama Diop o wi ko gam omo yejjir metti ɗe tawde jibnaɓe makko guila o wulliti ɗumen ɓen mbi ko woodi en wona gonga ɓen ko mawdiraɓe makko mbawa yande makko ko noon e o saaha mo kalten ɓen mawniraɓe neno to parquet ngam wawde laɓɓitinde gueɗe ɗe no hannirni Habsa no mbirɗa ni ko gueɗe ɗe ganduɗa kay en jurmini walla ko gueɗe ɗe ganduɗa vraiment ene metti haalde par ce que miñe kadi ha tenta onon kon ɗiɗo worɓe ɓe ganduɗa oyo ko duuɓi 17 oyo ko duuɓi 24 jana e ngel on cukalel laaɓi kewɗi laaɓi limtinɗi donc aɗa andi Habsa wonko kewata e nder galleji ɗi il faut ɗum yurnite gueɗe kewɗe ene keewa e nder galleji ɗi gonga ni e nder rendo ngo kono ha tente e nder galleji ɗi so tawi ɗum yurnitama ma yi hen gueɗe ɗe ganduɗa koɗe gueɗe kantorinde poɗɗe kadi ittede e nder société yaadani hay batte e société men ɗum ɗo welani hay haalde par ce que wona hunde ni ɗumninde cukalel ngel haali ɓe jaɓani walla ɓe mbaɗani ɗum gëm ɓe jaɓanani ɗum ko haali ko wiide peut être mataw wonkoye wadde accusé e ko way noon tumde ɓeɗon mawniraɓe e nder hen jagguimo hawni yeehi o wi omo waɗa hen dépression ngaji walla omo jawinomo yaade e sukaɓe worɓe beele omo wawa yejjide ɗum ɗo joni so wartinoma kadi yimɓeɓe ma mbi o wartima taw ganda holko saabi donc won gueɗe kewoje yo yimɓe jurnita ɗum e nder société tagui Adama Diop saaha sa nani kawuji wartade nde walla jiiya won sukaɓe rewɓe en calo resede won sukaɓe rewɓe en mbaɗa en kuutiro ñande hen tan en wonno journée international sans tabac ɓe jaltini article goto kollinɗo wonde 90% sukaɓe rewɓe capanɗe jeenayyi e kala temedere mo ƴettoɗa cukalel dewel en waɗi utilisé won produit comme par exemple le tabac simmen e ko way noon ɓeɗo nder so losko tamit waɗama ɓeydama huusede naata nder ma taw doole hen e mabɓe gam yidde yejjirde mette mumen saabu watte e hakkillaji ko sa yiiɗi yejjirde mette ma ya yar dorog ya simmu ya waɗa won huuji ko masalahaji won masalahaji kañum waɗata poussé sukaɓe rewɓe en nguuru ɗum ɗo effectivement addunaji mumen bon no mbirɗa ni Habsa ko noon won gueɗe neɗɗo ene waɗa yurnita ko tagui omo waɗa ɗum eɗen kewi wiide so tawi neɗɗo yani woto darto yani ɗo ƴewto ferguitiɗo ma waw humpitade tigui rigui holko saabi o yani jomgu ngu yani ngu donc e nder hen ko mbiɗa ko hewɓe ene mbaɗa gueɗe ene jawina ene ɗumnina taw wiide wende ko yejjidde mette mumen kono eɗen mbaɗa erago yoɓe tinno ɓe ƴeewa lawol gongol moɓe mbawi yejjitirde mette mabɓe ko wona nadde e gueɗe jawinden e ko way noon Adama Diop gasi ha laaɓi pour nde ɗo yontere minute aji mo joguinoɗen ɗi tamit gasi holno mbaynortoɗa bandiraɓe ko noon Habsa so wona weltanadema kadi encore une fois e wiide bandiraɓe nde battata haqqille no fewi e ndeɗo yewtere joljole nde ganduɗa rendinte kala ko kewi e nder yontere nde adde ɗo ene gam rendude ɗum e ɓesgu ngu rendude ɗum e ɓiɓɓe men wiyoɓe mbimi e mbimami donc ko hunde wande fayida yo batten haqqille no fewi kadi ɓe kormo o jokkude programme uji PIINDI télé walla PIINDI média fof radio o e télé o merci beaucoup Adama Diop minne aussi ko weltare mawde wonnimi yadudema saaha kala analyse uji ma baɗɗi fayida no fewi mi mbinimami ko Égypte mais hande netti wadde ko Égypte netti wadde ko Égypte bandiraɓe on jarama ha gongol inchallah merci beaucoup